Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun. Heɗito moƴƴa. Fii Lu Ling mo leydi Siini ndin. Ko hombo woni Alla tigi tigiijo on? Hari oo wi'eteeɗo Lu Ling no jogii satteende moolanaande. Himo miijaade fii sanamuuru waaliindu ndun e hoore feeteewo wonngo ngon ka baafal naatirgal ngal. O wuuruno e leydi Siini ndin. Awa le mawɓe makko ɓen wi'i wondema ko nden huntere leggal woni Alla. Ɗun hinaa goonga. Ɗun waawaa tun wonude goonga. Alla jon ngurndan ɗan on no ka kammu. Awa oo nandolla wonɗo e ngoo feeteewo, hinaa huunde si wonaa sanamuuru mayndu. Hari hindu jogii juuɗe, kono ndu gaynataa wallitagol hay gooto. Hari hindu jogii hunduko, kono ndu waawataa haalude. Hindu jogii noppi, kono ndu waawataa nanude. Yimɓe ɓen no rewude sanamuuru ndun. Kono ɓe anndaa wonde Alla jon ngurndan ɗan on no toŋi ɗun tigi. Ko min woni Alla mon Joomiraaɗo on. On haanaa sujjande Alla goo woo yawti lan min. Lu Ling miijitii fii ɗun. Hara ko Alla tigi tigiijo on tigi woni e hoore ngal ɗaggal ɗon? Ka duɗal makko ngal almasiyaaɓe ɓen, hari o naniino wowlee fii Alla goongaajo tigi tigiijo on. O nanuno wonde o nelii ɓiɗɗo makko on ka aduna fii ko maayana yimɓe ɓen fow sabu junuubaaji ɗin. O ŋalɗi fewndo ko o nani wonde o immintinaama ɓawto ko balɗe tati feƴƴi. Awa non himo wuuri jooni ka kammu. Ko hombo jogii goonga? Ko Alla tigi tigiijo on? Ko annabi Iisaa kaa ko sanamuuru ndun ka suudu maɓɓe? Miɗo anndi ko honɗun mi waɗata. Mi iray sanamuuru suudu amen ndun ka nder tata. Si tawii ndu artii ka ngurndan, haray mi annday on tuma wondema ko ndu Alla tigi tigiijo on. Lu Ling ƴetti peeluwal, o yahi ka tata. O surri ɗon sanamuuru ndun. Hari himo weltodi e miijo makko ngon, o hooti ka suudu. Ñallal aranal ngal feƴƴi, ñallal ɗimmal ngal, o yahi ka gaburu fanɗuɗo. O jasiri seeɗa senngo. Hari haa jooni sanamuuru ndun no waalii ɗon. Hari o waawataa habbaade haa ñallal tammal. Kono nden ñande, wano ɗeya balɗe heddiiɗe ɗen non, tawi sanamuuru ndun no maayi haa jooni ka nder leydi. Jooni non, mi gomɗinii Iisaa Joomiraaɗo on, on maayanɗo lan e on immintinaaɗo. Lu Ling ƴetti angisaare moƴƴere, wonde kadi himo hendaade nafoore nden fii ko Alla wondi kon e makko, e ko tawi kon hinaa o aaden weddiiɗo. Alla no yewti ka daaluyee makko, "Ko min woni Alla mon Joomiraaɗo on. A heɓataa allaajo goo yawti lan min. Hay huunde haanaa hittande ma ɓuri lan min." Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.